Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli mon dañde weltare kadi huccude mon oɗo subaka talata jarnude on tan no jaaɗirɗon e amen ni ñande foof kono ko dañde weltare yaadude e banam gorko Amadou Moussa salminima Aissata Ndiaye salmini ɓiyankoɓe foof e kuuɓal machallah en calminiɓe no fewi anne kadi a yettama jarama en jarni yeeɓiyankoɓe wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala machallah en pini en darima yettere Allah no ɓandu waɗi ko mawɗum alhamdulillah ko mawɗum machallah wadde en puɗɗoto e roɓɓindu jayndeli meɗen en gudditittu le quotidien jayde quotidien le quotidien Aissata Ndiaye ne wayno jayde ɗi hande subaka he kadi mbaɗi koko wiyete ko hono prolongation ko yewti ko e gaccirgol o mo ganduɗa ko Khalifa Sall toon to dumbirdu ndo Rebeuss ɗum saabi noon jayde le quotidien wi ina wayno tan ko polémique manam kay ko gulali walla mbiyen ko jeddi kay ha joni teska e nder ngol ɗon gaccitgol ɗum saabi noon moni kala e opinion nana haala no sifori ina tawe e hello 5 e jayde witende quotidien le quotidien le témoin nden jayde article ko yewti on ɗon fannu nde wi holko jeeyi sababu tan ne wayno gaccirgol o mo ganduɗa ko Khalifa Sall leeli andi sifo e nder hen kono hade nden tan ina wayno mo ganduɗa ko Khalifa Sall windi batake mantinire fewde ɓesgu leydi Sénégal kala e kuuɓal e wiide makko oɗo saaha kay omo andi tigui holko fadimo e holko ɓesgu kadi e faade makko kono ɗum ko goɗɗo waɗi commentaire o wiite ko avocat hono maître Khoureysi on ɗon noon holliti wonde e walla mbiyen maître tigui hono Hassimiou o holliti wonde joni o leydi Sénégal kay ina foti ene wayno wadde ko ganduɗa ko woni heɓtinde ko yewti ko e gollal omo ganduɗa ko Khalifa Sall Dakar Times nden jayde article e gonnoɗo maire de Dakar jaltuɗo dumbirdu ko ɓoyani ɗon noon ko caggal tigui gaccugol makko to banggue dawrugol holko kay joni o jogori wonde fandare walla mbiyen gollal omo ganduɗa o ko Khalifa Sall holko fadimo jayde Dakar Times woni ko waɗi namdal e oɗo saaha jayde Walfadjri Walf quotidien e oɗo subaka hande kañumne ko hen tigui arti kono tan nde arti koye konngudi ɗi o mo ganduɗa Khalifa Sall tigui ƴelliti e subaka he e nder nden ɗon jayde e wiide makko tan ne wayno oɗo saaha kay ala foof ko jogori darnudemo e ko yewiti tigui e banggue darde nde o dari nde sowona kay ko ummi e junggo Allah ene tawe e page 2 e jayde witende Walf quotidien Rewmi nden ɗon jayde ha joni arti koye on ɗon fannu kono tan koye mbadi kuftidindi nde wi ko Karim e Khalifa Sall joni o yaafaɓe tawi yaafiɓe ko décret présidentiel joni o jayde waɗi ko namdal beele Macky Sall ina heeɓi gam kay waddeɓe ko wiyete ko hono amnesty woni tan laɓɓindeɓe ha laaɓa ceerre ko yetti on ɗon fannu beele ɓe keeɓa haqqiji mabɓe to banggue dawrugol e haqqiji mabɓe to banggue civique walla mbiyeni civil gam woteji mabɓe e gueɗe baɗe noon kono tan e nder ndeɗon jayde ene siife konnguri omo ganduɗa ko Khalifa Sall e wiide makko oɗo saaha kay kanko hay hunde ala ko wawi tigui dartindemo omo ganduɗa ko maître Ousseynou Fall joni o suuti hen konngudi holliti wonde oɗo saaha kay ne wayno haare mabɓe tan ko yo waɗe ko wiyete ko hono amnesty goɗɗo kalde hen ko maître Ciré Clédor Ly ko avocat on ɗon holliti wonde kay joni o ene wayno ko ha joni e justice leydi men Sénégal ina fawgi ko noon kadi toon to assemblée nationale kono ɗum ko gaccirgol omo ganduɗa ko Khalifa Sall ina addani pawgal lande APR toon to Grand Yoff Sud Quotidien nden jayde wayli sawru mbaggu kono tan nde arti koye actualité woni tan ko ɓuuri ko mantinade e oɗo saaha saabu eɗen gandi ko balɗe seeɗa heddi e guddirgol école aji leydi men Sénégal ɗo fandi ɗo noon ene wayno waɗitama wonde ha joni école aji leydi men Sénégal won hen ɗi keɓaki tigui gam jaɓɓade janggoɓe kam e jangguinoɓe ene sifo toon to Saint-Louis ko ɗen caɗele jogui ko nonne kadi toon to Kaolack ko tolni 39 tawi ko école oɗo saaha ene wayno heɓaki sababu noon ko ɓen ɓe ganduɗa ko hebnoɓe lorto banggue tana ndiyam ina hen tigui koɗi toon to Bambey hollitama kadi ko ɓuuri temedere joni école ene jogui caɗele sababu kay ko banggue diƴƴe kam e sengueje beɗiɗe hani e gueɗe ɗe timmani taw toon to Matam ɓuuri toon teskede ko yoga école aji ngala ko wiyete ko hono table bon La Tribune nden jayde ari koye saɗede wonde ko yewtiɗo e leydi Sénégal ko tolni capanɗe jeenayyi e nder temedere cappo woni 90% ene wayno tan ko yewti ko e leyɗele men leydi manam e leyɗele meɗen guila korki hani e gueɗɗe ganduɗa ɗe ko guese walla ni e jeeyi gendi oɗo saaha jogaki ko wiyete ko hono kayitaji keptinaɗi ɗum ɗon noon hollitama ni no wayno tan waɗi on ɗon alerte manam rentini ɗum ko goomu witengu Union européenne
Le Soleil. Jayde nden ɗon ko jayde gendire jayde ande ene wayno ari ko yutti e fannu goɗɗo ko tolni e capanɗe jeenayi e jeegom 96% tawi noon ko yutti e cafforɗe leydi men Sénégal ha tengta cafforɗe keñoraɗe ɗe oɗo saha hollitama wonde ɗe ndewani e lawol ɗum woni ko jayde holliti e oɗo subaka hannde. Les Échos. Jayde Les Échos yilli haali ko e coftal balli caggal nde waɗi e publié liste makko hanki kanko Aliou Cissé ko yutti e potiral amical leydi men Sénégal e dowla Brésil hani wadde ko toon to Singapour ñande sappo lewru nduɗo ndu gonɗen ɗum saabi noon kanko Aliou Cissé o suuti hen ko guuri caggal on ɗon liste wiide makko ne wayno kanko o hulani ko noon kadi o ala hay gacce gote joni joni gam husidirde e dowla baɗano Brésil o arti kadi holko jeeyi sababu ene wayno o acci yo noddani yoga e fettoɓe tawi ko fettinoɓe final Coupe d'Afrique des Nations de football. Jayde coftal balli stade ko ɗon tigi ndewirten naten e nden ɗon jayde witende stade lollirde ko yutti koye coftal balli jayde ari e liste o ganduɗa ko Aliou Cissé nogas tato pettowo suuɓi ko noon kadi ko nogas tati but e wiide tigui jayde nde kanko Aliou Cissé noon ko guuɗi tawade e nder jayde witende Les Échos ne tawe ɗo e stade o wi wonde o hulani ko noon kadi o majnani hay gacce gote o jograni hebde huccidirde équipe baɗono Brésil ñande sappo lewru nduɗo toon to Singapour kono ɗum ko jayde arti joni joni e C1 tawi ko deuxième journée Ligue des Champions ko choc tigi ene wayno ɗamina e oɗo alarba hande Tottenham kam e Bayern Munich ko sanga 19h Real de Madrid o saha tan ene woni ko wiyete ko hono sous pression manam e kul huli caggal nde ɓe dañi tigi caɗele e nargol mabɓe oɗo compétition maɓe kawru e club mo ganduɗa o ɗowata ɗum tigi ko biteɗo Krépin Diatta ɓiɗɗo leydi Sénégal najo photo makko e photo Eden Hazard woni ko coynoto ɗon e jayde wittende hono stade gasi halaɓe ceera sa gasi halaɓe ceer Amadou Moussa Allah jarama wadde en garate gueɗe rendo Amadou walla mbiyen fait divers hande noon gueɗe rendo amen yeehi tan koye école aji sawoni ina anda tati lewru ndu woni alhamis pandi ɗo so Allah jaaɓi ko nden sukaɓe duttitto e école aji ɗi janggoya walla mbiyen ko nden école aji uddita dame mumen ɗum ɗon noon ina ƴewtinda won école aji kewɗi gandama ɗo joni nde wonɓe ndiyam tetti galleji mumen nani keɓoye école aji walla école aji ganda ndiyam koko tetti ɗum noon ina waɗi caɗele te ɓooyi ko adda slogan biyeteɗo ubbita e janguitay mana yo école uddita hande sukaɓe puɗɗo janggude hande ɗum ɗon ne yehino walla mbiyen nani yaara yeeso kono noon so woodi école aji ganda wonɓe toon ni koɗi toon beele addata caɗele sukaɓe janggo fodɓe janggoyde ɓe a jarama Aissatu e tugnade e jayde ganduɗa nde ko site quotidien e ndeɗo toɓɓere kadi ganduɗa ko toɓɓere mantinide fonde haalede saabu a haali joni ko alkamis garowo ɗo ñande tati lewru nduɗo école aji ɗi poti uddidde te on ɗon saaha en kaali oɗo slogan mo ganduɗa ko ubbite jangguete woni guddiren hande ko noon kadi puɗɗen jangde hande beele ɗum ne laato so tawi en tugnima ɗi jaydeji ɓe ganduɗa ko ɓuuri temedere bani adama walla temedere école koko waɗa équipé to banggue heɓɓe caɗele ko fate banggue ndiyam ndungu ko noonne kadi yoga hen ko sangueji munen jeehi yoga hen ngala table banc sen doki yeru toon to Matam enen gandi école aji kewɗen jogui nden ɗon saɗede ɗum ɗon noon mbiɗa sikki tan elle a yahata ha ɓooya ardiɓe école aji ɗi walla tambiɓe jangde ɓe koko jejjiti ko fate banggue on ɗon slogan mbiɗa sikki hayso tawi wona on ɗon ko ganduɗa ko woni slogan walla mbiyen hono nden ɗon eɓɓore uddide hande jangga hande ene wayno ene fonno so tawi vacances heddima e lewru peeje ene wayno hono joni cakke ko yuti on ɗon fannu saabu vacances ko lebbi tati ko lebbi ɗiɗi ɗum ɗon noon moƴƴi so tawi wonde eɗen keblono gueɗal bangal ni moƴƴi ko heble guila law ɗon ɗo pulaar wiyata ene wayno hirande ene wayno ñamate ko jamma kono ne kadi fewjete ko ñalawma donc noon ene fonno wonde so heddima lewru malla balɗe nogas au moins eɗen gandi kadi udditoɓe le 3 laamu ngu kam e tambiɓe jangde leydi Sénégal kam e jinnaɓe sukaɓeɓe daro hen ha mbawa tigui laɓɓinde ɗin école aji saabu eɗen gandi hayso tawi wonano ni ɓen ɗon yimɓe wonɓe hen joni mataw école aji ne mbaɗi kuɗoli ha kewi mataw école aji ne mbaɗi salte ha heewi est ce que joni ɗum ɗon waɗama ɗum ɗon woni namdal mawgal ngal donc ene foti changere no fewi watte hakkille saabu so tawi en jiiɗi hutorade hono on ɗon slogan uddide hande jangga hande alay saago hunde ne wayno ummone guila law ko noon tigui Amadou ma umme guila law
kono kadi adandi be ganda ko sukabe mumen jangoyta ton kambe ngoni jignabe sukabe e kadi be ganduda ko kambe kede ngal don bangal be patani woppude tan ha wiye heddi ko balde didi be ngummo walla be puddo halde kono mbirudani école mbatta ko kudoli ha hewa kono an mo biye jangoyta tono son badi fedde mon on darima monja itton kudoli di ha laba pitton école ha laba dum doni ko ganda ina wawi wonde te so darama tan min jettan mi yeru tan ko nde Sénégal watta football de no wuro ngo way labde ni kala do yidi labbinede ma labbine kono ma daroden hen tan bandirabe ko dum wonno ko min gaddanoma ne robbindu jayndele modon Allah jarama ko tottude on tan ari jango so Allahu lamdo jabi on jarama no fiwi e duwa o jabama merci beaucoup